bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletake asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Inshallah no wonno e hakkillam sabu jibi saat ɓe andi yontere arani ko min riiwim min haɗi wade ɗo ɗum noon mami ƴewane garowo ɗo ɓurɗomo doole ɓurɗomo sembe wonan maɗo kala ko jeeɗa ciment fer kala ko mbawɗa yeɗo to kañum waɗa livré yaltude so Allah jaaɓi ɗum woto dérange haydara kala ko jaggunɗa hanki ɓuuri jaggude so Allah jaaɓi ko yeeso fayi sabu jibi wona neɗɗo ɗo noon an sa liggima ɗo aɗa wawi dañɗo teddungal ma dañaɗo ko poɗɗa dañɗo ko tawa a ñaago yaaki a yeloyayi gasi inchallahu taala jaggu tan ha tiiɗi jibi wona neɗɗo eyyi sa yi kadi gaddumami ɗo ittumami ko to tawnomami toon kadi mi wi machallah no mbanoɗa toni wonno mi waajimama andi ko poɗɗa andude ko aɗa liggo wona ɓe gandirten ni welani kono hande o hakkude men no weeli hay suukar wona ɗum noon ɓeydu tinnade ɗo noon ɗo so Allah jaaɓi hay immobile mama yaltuɗo ken kay inchallah taala tinnota ɓeydu diallo wallahi balance o kam wona omo régli normal c'est bon yo balance kam toujours ko yo won net tan ɓuuɗe fof jiɗɗa balance ɓuuri bonde bonde machallah ligguey man rellama I'm Jory. Oɗo Saydou Diallo. Saydou Diallo goto eyyi o haali ɗum woni commande makko yindi commande o fo wona c'est bon no watte ɗon affaire waɗa mo livré d'accord so Allah jaaɓi en yi foof commande makko ɗum ɗo foof commande makko quoi o fellitimade galle o felliti inchallah kala ko manque ɗo hen fof min ma waɗ commande ara pour so arani tan o tawa gueɗe makko fontinni so Allah jaaɓi wona on kaldi on pamodiri min kaldi kay hay haalnimo prix foof haalnimo foof kay windi foof ni ay total o d'accord c'est bon windi foof c'est bon so Allah jaaɓi watta caɗele ok eyyi yo ko ni jinmi ay ligguey ko bindol ɗum woni a yejjitta a faljata kala ko binduɗa a yejjitta noon tigui watta tan ɓen nder ɓe ara eyyi c'est bon machallah ada bada ko woni ha
ha kay ni kay boyi wadde ni ko woni ha mbi ɗon bismilla an mi yafama ala a sikkano ɗum kay an gara darɗa wona ñanden ceerno a fiiɗo becce mbiɗa naggam jaaɗa mbiɗa komi piiɗomo he mi gañima ɗo mi naggam kalanɗa wuuro ngo foof ha mi woppata mi woppata ɗo an ɗo wonta jibi an a waɗaka barke an a waɗaka barke ala ko ñurmiɗa weede an jibi